Dama bëgg ngeen tàccu leen bu baax a baax. Waaw. J'ai découvert ces belles voix du Mali à Kayes. Mo yettaani sababu yettata Allah. Sababu o fondani ko Fatoumata Batuli Niang. Min mbi Diawoɓe on jaaraama. Diawoɓe Daw, Diawoɓe Karta, Diawoɓe haa to Seeɗo Faale. Almami Bokum a jaaraama. Min koy mi waale. Galle Fatoumata Pilla Pando, andi ko haala. Andi nde haalata, andi ɓe kaaldata, andi kadi ɗo haaldata e haala faama. Mo ɓe wi kala ko haala foti. Haala ne foti, ene foti foti Allah e waɗa barke Fatoumata Batuli Niang Diawo. Ƴeew, ƴeew no wayi koode, koode. Ñalla Qur'an no wayi ndiwre, koode. Ƴeew tewɗe no wayi baali, koode la. Ƴeew lampo no wayi nibo, koode. Non Fatoumata wayi rewɓe jaaraama, koode. Koode yo. Rewɓe fulɓe, rewɓe fulɓe, rewɓe fulɓe, rewɓe fulɓe, Soko pullo, Jallo pullo, Jeko pullo, Kako pullo, Bari pullo, Balde pullo, Kade pullo, Jawo pullo, min ko mi salmini fulɓe Fulakunda Casamance la Guinée. Fuuta Tooro, Fuuta Tooro, juuɗe men dow. Fuuta Tooro, Fuuta Tooro, juuɗe men dow. Fuuta Tooro.